en calmini bandiraɓe meɗen heɗiyankoɓe meɗen e jime pular ko ɓuri jaalade e ko jolneten e jime pular ko jime annabi men sallllahu alayhi wa sallam kono ɗum tan wonani kertude jimri men ko ɗum waɗi hande nayoriɗen e yimre men wonde haalore ko fate e gueɗe rendoji meɗen joni noon en garat tan naten e yimre he yimre nde wiite ko tarik wi ko cimtol haaltontoma ko ɗum waɗi wonade Abou Samba yimantoma nde ɗo yimre ko cimtol tigi ko tarik tigi haalantoma nde ɗo yimre heɗo holko tarik wima holko tarik wi holi nandowoɓe en adinoɓe jamɗuɓe moƴƴuɓe ndimo lundaki mari neɗɗagu fodde ɓe gorata ko yiɓen wayri kuɗolam kanŋe windude golle baɗe mi yejjittaɓe min tariki abada mi faytata hajotoɓen ko ndimu neɗɗagu sagane gannoyi gollude cofɗe kersita kayta gacce ɓe cuusata soko artanno goto e mamiraɗo e maɓɓe wiya hoto woni diina pinama mumɗo yimɓe ɓe kalata hakkillaji caggal yarde sangara mbaylira lomti jinne nanñannoɗo simmina hanɗina wiyanam o mo yornata tuuba fo tuba haɓɓu dow sa ɓeydani awray tuuba gadana ko gustata bone fakkitani ɓurte juuɗe bone boni hulɓini ha yetti to debbati gorko jasɗo mo hersata mis ar andu debbo ko kanŋe gonɗo e comli mum surɗume jiiɗe firnat bonna barka ɓesnata koni ina yaawi yoga mene woɓɓe firtude aadi tawi ñemboya cofɗi aada ɗi diine haɗi ina ñaaƴira hono foti ñembi geɗe kefeere juulɗo e juulɓe wi koye jamanuji mun tan yaadi haydara bonnata tengteɓen e dow paɗe towɗe ina ƴaɓa jokki koye ngoobi ɓalli kolira wasde kadduɗa cuurata huftortoɓe keesal ɓalli mbatano bumsuɗe nguru gafgafta nefno fuuya siccata urata soko koye comci ɓetete neɗɗo uste teddine joom harmijo moƴƴintama sofde ko ɓorniɗa ƴeew kono mbewa waade laaci munni mbaduɗa e ɗiɗo comci ina foti suurde ŋawi dow suurata soko waɗirama dame dow bildi ɗuwata baade toɓo mo soynudi maaye ɗiɗo comci on tigi gaynuma comci ɗi hersi wadde tufɗe ɓen saɗinoɓe hay suurto tiggu ɗin goni hande woɓɓe ɗi ñaƴrata ɓe kaddule timmi kame tiggaje ɓen jehironti ɗum ko ɓe kaddaki mbajortake fiilo ɓe paamata hana sondu ɓordude bibde sabu gam yodde ɗum diwgol fabru sabbundu woppa mutgol wawata komo joldani candallagu debbi farnori pine aadaji mum dagnaɗi diina ɗi lurdata joom ɗoftare muñi woni jondiniɗo e suudu mum jaɓi woni jenkiniɗo e gorko muɗum toñata mo kaddol jamdi dimo dentiɗo dinana nangiti suɗori nedi ƴoƴi yeebaki gandal fuyata ganduɗo yodda yonata juurde hine reydande tan neɗɗo ko kanŋe jarnudi mum ko jikku mo sofata sabu tago kanŋe ƴiƴam jumri cellal hayre fo kame hay doole ñiwa so jikku yooɗa timmata soko suɗoraki nede gacce neɗɗo sinkori ñalo hakkille ƴoƴi fini faami ayo ittata gollude moƴƴe ɗum woni kallu kala yontaɓe fo koko seli wadde oɗon kallu joɗɗomo gollata gollude moƴƴe ɗum woni kallu kala yontaɓe fo
koko seli wadde oɗon kallu joɗɗe mo gollata. aduna ko cabbi gorlene hani kala mene orɗo yo gorlal yonno woto tilfade hunde nde aynina. taw laaɓima caggal mayde dartol gontata arwon ñomtinorgala yonta faaɓe waydema. sabu soko yimɓe coccanimama moƴƴala yontama tawatay lekki gollal maɗa kelingal coccima. jalogal ñingre soko nasama dow ma battini tawatay foyre gollal maɗa wulna cumreɗa. ganda felgo ɓayre ko moƴƴi weli fo ɓennata moƴƴude jikku ɓure neɗɗagu koye mum pandata. mamuña neɗɗo ndimu neɗɗagu fandina heddoro ko caggal cuurke keɓata ƴulɓe mbaɗira haajuma. muñal way haadde kono pirdille mayiru katodiri watten munne ɓuri wele njumri haydara nandata. gollore fodde mbala soko ñingre wonti ndiwri taw heɓata juuro dow cate maɗa lekki nde gontuɗa. sala woto woore foddoy oma worma fodde fo sabu timmani moƴƴuɗo ñamlanoɗo no yeptoya. ɗum koto guppu mammel saare mawɓe to jorata golɓal kongi waɗi kurkaji ƴoƴi pini puuyata. de abou samba to guppu modi wuro mammel diawo ngon rungonto ngo sulku juulay beelel seeno ngo rew woni mbawɗo siyil babina wargo satango tule ceene kaaƴe kocceje.